Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andude maɗa fedde heɓla sukaɓe Afrique. Weltare TV e dendagal leletri pelle men dendagal rendoji men on calminama e kuuɓal. Sikki ala en jetti Allah no fewi, Allah tagɗo en honni en hakkude jeeri e waalo. En juuli en nulaɗo men korsuɗo mo jamiɗen yen juuli kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu gotal men aduna. En donima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada. En donima dendagal ɓe cellani dendagal mayɓe men mayɓe yo Allah yurmo yafoɓe ɓe cellani yo Allah addu jaam wonduɓe fadede ɓe yo Allah ittana men faade addoya jande. En donima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde wonɓe guure ɓe yo Allah newnanɓe ɗum joɗiri e guure he wonɓe ladde ɓen yo Allah aynu yo Allah renu yo Allah suur yo Allah dandu on hakkude gandanɗa oma tagore tagore. Sikki ala ñagama yafuya saabu kala ñande altine eɗen kewi addude yewtere men ko fati e buuɗal yurmede buuɗal yurmede noon ko fati e wasiya gandal ñalawma hande o noon tigui tigui ɗum tardi no fewi kadi ma ɗum tehmu seeɗa saabu eɗen gandi holko aranno less ene duusa ɗum ina wayno en mbawa keɓani addude ɗum hande saabu en wonde en to golle ɗum noon ko wawi wonde foof kamin jiiɗa soynude ñalawma o mbaɗen seeɗa jubbanne foti wadde foof ko fati e gandanɗa hoore maɗa gam yidde hubnude aadi o nde wonnon aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi minen noon en ñagaki Allah fettude aadi hakkude men e leñol ngol. Sikki ala buuɗal yurmede ko fati altine mbiɗen koko fati e gandal ko fati e gandal nde wonno so tawi wiyama wol lampa jeeneto ko aduna o foof ko gandal so tawi wiyama wol puccude ɗo windere nde foof ko gandal. Wadde tum noon tinnuɗen darten gandal tinnuɗen ɗaɓɓen gandal tinnuɗen janggen jangginen kadi ganden jangde yawrata jangde yawrata saabu tuggi mbotu ha kasanke oɗo période fof jangde yawrata tuggi nde neɗɗo jibina umme mbotu ha waɗa e kasanke ha woni ha neɗɗo maayi jangde yawrata. En jii hikka sen dokki yero e nder leydi Sénégal en jii oɗo bandiraɗo debbo walla oɗo yummiraɗo keɓɗo baccalauréat tawi kadi mo hebde ɓiyiko en jii to leydi Mauritanie oɗo joom duuɓi 60 pawɗi baɗɗo baccalauréat donc ko yidde wiide on tan musidɓe tedduɓe jangde yawrata neɗɗo kala to tolni ene wawi janggude kala to neɗɗo tolni ene wawi janggude jangde gueɗe ɗiɗi e jangde ene yeeyete koye jangde yawrata jangde gasata ko neɗɗo wiyata min gasni jangde walla ɓiyam gayni jangde nana jooɗi gayni jangde gasata gandal gasata kala ko ganduɗa holka anda kala ko jangguɗa wolka janggani holko gandanɗa hoore maɗa ko ɓuuri hewde ka janggani ko ɓuuri hewde kala ko ganduɗa ka anda ko ɓuuri hewde ɗum noon tinnuɗen to banggue gandal ganden kadi hande aduna hande o ko aduna gandal aduna hande o ko aduna gandal hande yimɓe mbaddata kursi koto banggue gandal yimɓe mbaddata kursi koto banggue jangde ɗum noon tinnuɗen janggen jangginen ɓesguji men noon wadde tinnuɗen no fewi suppitade ɓesguji meɗen ko fate jangde mumen jangginen sukaɓe ɓen jangginen sukaɓe men ganden aduna hande o ko aduna gandanɗa hoore maɗa concurrence ɓuura janggude ɓuura andude gande koy kala leñol ngol janggani laamete minen jeeya e liƴƴi ɓurɗe allude kono ko galluɗen ko pop musidɓe tedduɓe laamu wawi galo so neɗɗo laamimama ko galluɗa ko pop ene wawi gandanɗa waddema zéro saabu en jii les hommes d'affaires hewɓe e oɗo saaha joni laamuji gara haɗa gandanɗa hoorema nagga ƴiƴam jomum nagga fofago jomum ha wiya kak haɗa société ji ma yaade fawa ema taxe uji fawa ema amende uji takkuma ka waɗani hande hono foti gandanɗa hoore maɗa wiyeteɓe les hommes d'affaires joom ngaaluji sikkatanoɓe hay goto sa memdi ɗumen hande holno foti nana mbaɗa nder kasuji kaake mumen nana mbaɗa saisi compte bancaire uji mumen laamu nana fawi hen junggo e compte bancaire uji mumen holno foti homme d'affaires uji jogui leyɗele mumen e oɗo saaha joni holno foti gandanɗa hoore maɗa alɗuɓe hande donki liggade e leyɗele mumen walla donki jogade ganda accès e compte uji mumen bancaire ɗum noon tinnuɗen janggen mo janggani fof koko laamete kala mo janggani kala leñol ngol janggani ko leñol laamete ngol noon calɗen laameɗe kadi ganden hande nomination ngaji ne wayno atanni
ɓe wiyata tan omo bandu walla goɗɗum hannde ko ɓuri hewde nomination ngaji yadata koye gandal yadata koye diplôme aji yadata koye diplôme aji so tawi aɗa waɗe ministre des finances yataw gandanɗa hoore maɗa aɗa andi ko fati finance yataw aɗa jogini ɗum gandal so yiɗi waɗede ministre de la santé yataw aɗa jogini ɗum gandal so yiɗi waɗede ministre de l' agriculture yataw aɗa jogini ɗum gandal ɗum noon tinnoɗen bandiraɓe tinnoɗen musidɓam jangginen sukaɓe meɗen gajja pular no heewide gandal ko heewa lammina famɗa suura so heewi tan ala moto so famɗi cuuɗoɗa suurade nde sutoro fuɗɗi ko gandanɗa hayso ko message maɗa saabu en gandi nden ƴeewe lettre uji nden bindanɗa lettre doga wuro e wuro walla ƴeewa leegal ƴeewa jangganowo lettere maɗa o jangganma o anda sirru gonɗo e maɗa sirru gonɗo nder lettere kono so tawi aɗa wawi janngude a janngini hoore maɗa a andi sirru maɗa so aɗa wawi janngude a gandanɗa ho maɗa hannde won neldeteɓe ganduɗa haalisaji e compte uji mumen ma nodde yimɓe yo ngar tirno ɗumen mbawa yiide compte mbawa wadde transfert mbawa wadde haydara so kama jannguɓe gara naata e compte uji ma so welama mbawi wadde hen goɗɗum so belama ne mbawi wadde pirate compte maɗa so belama ne mbawi consulde compte ma ganda ko woni hen ɗum noon musidɓam tedduɓe tinnoɗen janggen jangde yawtata enen jogui hannde ko wiyete cours uji d' alphabétisation wadde heɓɓitade yimɓeɓe janggano kadi koye ɗemgal jiɗɗa foof sa welama hannde nden ma jaaha école walla jaaha classe walla jaaha centre sa welama hannde koye téléphone maɗa aɗa wawi jogade professeur ma à distance aɗa wawi ƴewde alhaji Google naata hen walluma gandanɗa ko fati cours uji d' alphabétisation ha mbawa yiide bindi ha mbawa hijjude ha mbawa janggude ha mbawa tarde kadi hannde hunde fof ko bindol hunde pop hannde ko bindol sa ari banque teɗata kalis ma mbaɗa ma remplissa so tawi a ari ganduɗa aéroport ma mbaɗa formalité ji maɗa sa naati hôpital foof ko bindi sa naati hôpital hannde ma wotto nokku garɗa namdoɗa neɗɗo holto nokku heedi jaabota komo ni foof ko winda sa ari hôpital aɗa ƴeewa docteur maɗa ko docteur Kane ma ƴeew bureau mum winda docteur tan ta ari ɓe gandanɗa maɗa ƴeewa to banggue sukaɓe cafrete ma ine winde pédiatrie ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe jangguen kadi jangginen sukaɓe meɗen jangginen sukaɓe meɗen jangginen sukaɓe men neɗɗo ɓuuri neɗɗo yo waw windude ko famɗi foof kam yataw aɗa wawi windude yataw so windama aɗa wawi janggude kala noon janggude jangde fittani tan gandanɗa hoore jaggude jangde woni jangde école walla jangde qurana walla jawde wonde foof a janggi ha gandanɗa hoore maɗa holno wayi a yii hakkille ma heeɓa uddita hokkanima fartaŋe wawde naftorade ɗum a waɗi ɓiye école a waɗi feere foof a ronki gandanɗa hoore maɗa andi hoore nde école latata hen haydara ko famɗi fof kam o wawi alphabet o wawi windude so windama o wawi janggude tinno ƴeeɗo meccal orientumo e meccal hannde wol jangguɓe mecce nana jogui gandanɗa ho mecce mumen hannde nana mbaɗa mecce mumen ala ko fonctionnaire ɓurɗumen joom mecce hannde nana mbaɗi mecce mumen ne mbaɗa centre uji mumen jogo hen ha mbaɗa hen centre uji jomum janggo meccal ha waɗa hen centre ha watta jangginde yimɓe e meccal bawngal wonde foof ƴeewe hannde Makamba e Couture o janggui hannde ha gandanɗa hono omona janggina sukaɓe omona janggina mawɓe ko doucement e meccal ngal ha mbawa kadi o walluma no jogorɗa hoore maɗa saabu en joddima e hewɓe jangguɓe to Makamba e Couture mbi ko Makamba e Couture janggini ɗumen meccal ha wawi ñodde o walluma kadi ha daña atelier o walluma ha daña matériel en gandi ɗo wona hasidagal ala ɗo saabu wol jangguinowoma ha gayna añini ko jaaha walla sa yeehi gandanɗa hoore maɗa wiyata kaɗa nden gona concurrent muɗum kono kanko janguinte ha mbawa o walluma ha mbawana hoore ma saɗa yiiɗi heddade ɗo keddoɗa aɗa liggo aɗa yooɓe tawi jiɗɗa ko yaade jaaha o walluma kadi ha uddita atelier ma o doucement hen ha puɗɗoɗa golle en jewtidi ko wona goho wona ɗiɗi wi gandanɗa hoorema kanko hojo janggini ɗumen wi ko kanko walli ɗumen hen e atelier wi ko kanko sodani ɗumen machine aji ƴeewe hannde ko wayno gandanɗa Oumar Aykon Dia golle baɗo hannde payidi waɗa hannde nana jogui centre muɗum koye weltare ɓiɓɓe fulɓe jeeya ɓe kaldi ɗo fof ko jeeya ƴeewen Barou Sy toon to Kayeyɗi donc ɓeɗo foof dokkuɗen yeruji ko yimɓe tawateɓe kadi e weltare ɓiɓɓe fulɓe andina alhamdulillah noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe jangginen sukaɓe men mecce en jiiɗa junnade no fewi ko liggey wona eɗen gandi oɗo saaha joni ko saaha vacance uji wona ko saaha vacance uji wona eɗen gandi sukaɓe hewɓe hannde sukaɓe men hewɓe hannde nana jooɗi e nder galleji hay ko wona vacance uji ɗi hannde kala galle garɗa surtout Foutaji en ma taw sagataɓe
nane galleji nan li ñalla ko lelade gil subaka ha hiri ala ko pewni sagataɓe hande galleji men kewɗi hande sagataɓe nan ɗon nana goppi jagde janggani qurana janggani école janggani meccal nana gone galleji nana gone galleji tan babiraɓe mumen walla kawiraɓe walla mawniraɓe mumen ne goni caggal leydi e nelde mandaji walla ko fonctionnaire uji neɗɗo fotani gandanɗa wonde indépendant holto neɗɗo foti hebde hol sagata holto heɓata aw kañum foti ƴettude hoore mum en charge sa feliti wonde galle yataw holko wonnuma e galle he sa wone galle alhamdulillah ko foti gonɗa eɗen gandi hande activité ji mbayno leydi hande guese maaro no goodi guese ligimaji no goodi guese fruji no goodi liggeyaji goɗɗi no mbayno leydi e wuuro ɗum noon tinno neɗɗo fotani wiide tan ne wona e galle ene ɗano ha 10 heures ha 11 heures tawa sa ummima codanɗa kastari maɗa sa ummima codanɗa mburu maɗa kafe jartaɗe ma codanɗa kafe bottari ndi ma yimɓe ndefa walla duggoya gottoɗa hen mi rokka on yoru ƴeewe Afrique central sagata gorko so tawi holto heɓata duuɓi sagata gorko holto heɓata duuɓi wonta e galle bamum heewi ko yaade looya gandanɗa hoore maɗa tawa de bamum no jogui galle bamum no jogui hen suudu kono heewi ko eggude galle o yaha looya suudu muɗum jogo hoore mum en charge so tawi ko janggowo ene jangga so tawi komo janggata jangga meccal tawi komo janggata meccal waɗa débrouillé e hoore muɗum ɓe mbaɗa pawe kadi commerce ɓe pawe ɗo yooɗiɓe kala ko ari ko ɗum hen ɓe jadata so tawi école udditi kamɓe foof ɓe naata e fourniture scolaire ko ɗum woni ko marsata so ɓenni so daati fende l'année juillet ji ɓe cooda juillet ji kala ko gandanɗa kala ko kewi ko hen ɓe kewjata ko hen ɓe jadata jomum wawa jogo hoore mum en charge sa fini subaka aɗa ƴetti hoore ma en charge aɗa andi ko an wontinta hoore maɗa aɗa andi ko an haccitta hoore maɗa aɗa andi sa sellani ko an safrata hoore maɗa a waɗa débrouillé ko jangguinde hoore mum ko jangguide koma ƴettude hoore mum en charge holto neɗɗo heɓata ne hersini ƴettuɗa en charge jogui doole ma aɗa selli a wona handicapé ni physique ni mental widema ya jooɗo ko ma ñamminɗa ma jarneɗa woni hen ni ma desne walla hen ma desne ma mawni arta walla miñi arta walla bamma itta jawdi mum rokkuma ya res ndesa sa joom suudu ma sohli sabunde ma bamma walla mawni nelduma so ɓiye jibinama ko ma innanɗa bandiraɓe holto paɗen ete wonare woni handicapé ni physique ni moral aɗa jogui juuɗe ma ha timmi aɗa jogui hakkille maɗa aɗa jogui activité kewɗi ɗi poɗɗa wadde aɗa wawi janggude meccal jangga meccal a wawa janggude meccal activité kewɗi no goodi aɗa wadde commerce aɗa juula aɗa wadde foof sa welama hay dawi aɗa wawi wadde dawi hollirde wonde ka jiɗɗo liggade hollirde ka jiɗɗo wonde hollirde ganduɗa neɗɗo yo waw joganade hoore mum ko famde foof kam hay so kastari maɗa kono galleji men hande nana mbiya muccet sakataɓe jomum ɗano ko ha 10 heures ha 11 heures fini subaka heddone bulɓe kaake ne ƴeewa tawi kafe ne keddi ne fero kaake gar ƴetto ga sukaɓe ɗum ñin jomum hirande ɗaccata ko ha yimɓe lelo arta ne fero kaake ne ƴeewa hirande kona hunde yonde e leñol ko hunde tardinore leñol ƴeewe leƴƴi kewɗi ƴeewe hay sukaɓe men janggoɓe étudiant ji yahoɓe ko wayno Maroc yahoɓe ko wayno Tunisie walla bengueji goɗɗi a yiyat jomum ne jangga école université en même temps ene waɗa hen bicte waɗa activité goɗɗo liggoye restaurant lawƴa kaake tawa ko étudiant hande hewɓe fonctionnaire uji nan ɗo liggo ene nelda on mandaji gande nde ɓe janggata école nde walla nde ɗon université nde ko jomum wonata université waɗa kuuruji mum ñande jippi walla ñande janggoyan foof ene yaha ƴewta liggoyi ɓe lawƴa koye restaurant ji lawƴa kaake ɓe gona koye restaurant ji ne sarfa yimɓe jomum dañi hen ko ñaami dañi hen ko yoɓi luwas muɗum dañi hen ko yoɓi jangde muɗum duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi duuɓi joyyi ha jomum Allah rokka ɗum sago mum ha gayna arta heewa liggey donc neɗɗo ne hayso koye janggo hayso ka janggowo mbimi ka janggowo école ka janggowo ɓuurana ka janggowo pop holto keɓata ene moƴƴi saaha foof waɗa ko dillinɗa hen saabu surtout oɗo saaha joni vacance uji vacance ka miskine Allah jinnaɓe ma ko miskineɓe Allah fouto gonɗa vacance ari activité ji no goodi maaroji no goodi ren peccen no woodi ligimaji no goodi ƴeew débrouillande hoore maɗa wadde ko mbaɗɗa ƴeew activité mo mbaɗɗa walla so tawi a ummi metti village a ari Tiro woni capital man woni Nouakchott woni Dakar woni Bamako sa fini subaka ƴeew gandanɗa hoore maɗa ko dillinɗa wona mi yara vacance tan yomi heɓ nder suudu mbaɗa lelo ha 10 heures ha 11 heures mbaɗa haccito so botte ari mbaɗa hitto ala
ƴeew activité mo mbaɗɗa e nder 3 mois de vacances ɗi sa welama aɗa wawi wadde commerce so joli bala beeɗa sa welama aɗa ƴewde to ligguiɗa lawƴiɗa par lewru sa welama aɗa wawi surtout janngude métier e nder 3 mois de vacances ɗe sa welama janngude métier ko fati plomberie ma haysina a heɓani hen diplôme ma walla a heɓani hen gandal kaɗa waha chantier ma heɓe hen kam notion maɗa janggo jaam e galle moɗon so robinet mon boni tawa aɗa wawi fewnide robinet o taw wona aɗa ƴeewa plombier aɗa ƴeewa ɗum ujunere waɗa ujunnaje ɗiɗi an heeɓi gandal andude holno robinet fewnirte so boni so fiido waɗi holno waɗirte fewnirte a janggi électricité e nder lebbi tati ɗe ko famɗi fof kam ma andu hayso lampe borli holno lampa ka changirte walla so mas courant waɗi holto foti gandanɗa ko mbaɗe poɗɗa holto foti disjonctede holto fof ma jogo hen nation ko famɗi fof ma jogo hen gandal a janggi mécanique ko famɗi fof kam ma andu gandanɗa hoore maɗa oɗo oto so tawi crevé janggo e lawol holno pono mum ittirte walla so tawi gandanɗa hoore ma wol panel bonguel hen ma andu holto guel ɗo panel ko foti wonde ɗum jogoɗa notion jogoɗa notion muɗum janggo jaam sa joguima oto maɗa walla so tawi bande joguima oto walla ma waw ko nafti gandal ko joguiɗa e gandal fof meeɗa naftude kala gandal joguiɗa nafete ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe janguinen sukaɓe men goppen pares goppen gandanɗa homo aɗa jooɗade e galleji tan en pewnani haydara hande hay rewɓe nana cerguini mbaɗa wawi winni hande ko rewɓe ɓuuri serginade e worɓeɓe hande ko rewɓeɓe ɓuuri serginade e worɓeɓe rewɓeɓe hande kañumen ɓuuri serginade e worɓeɓe saabu rewɓeɓe nana cergini nana mbaɗa bindanagal nana mbaɗa commerce nana mbaɗa fof kala ligguey keeɓe jawata ɗum noon tinɗen umminen jonde ɗaccen ummani sukaɓe men itten sukaɓe men jonde vacances uji ari ɓinguel ma ne jangganno école uddi ko tokosel janggue ɗum qur'ana yo waɗi akkuruji qur'ana yo ya waɗi akkuruji qur'ana ɓinguel ma ko vacances uji ari woni ko en ville ƴewnode ɗum Fouta yaha toon kolla ɗum dawi guese kolla ɗum fuutankoɓe ɗum gurdi kolla ɗum Fouta no wurdi holle guese bisimilla kollen sukaɓeɓe gandanɗa hoore maɗa Foutaji surtout sukaɓe tokosɓe kala e mabɓe jaaɗo vacances lawol gotal Fouta kala nde vacances ari jomum jeyata kene biwono yaade gandanɗa hoore maɗa Fouta sukaɓe wonɓe Fouta kañumen ne jiɗɗa arde Nouakchott yo gar Nouakchott walla yo gar Dakar yo gar Bamako yo jaa guure mawɗe yo jaa Kaydi yo jaa Haay enenne sukaɓe meɗen gandanɗa hoore maɗa ƴeewen wadde échange en ƴeewa waɗa échange dirti ɓe ummo teeru paye village ɓe ummo village gara teeru haysoko balɗe seeɗa walla haysoko lewru jomum wayla gurdam wayla environnement seeɗa ene moƴƴi hakkille so tawi jomum yahani woni koto gotel tinno ɗen mbimi so tawi ko janggannoɗo école prochaine jomum en yo toppito jangde qur'ana nde tawi jomum gandanɗa hoore maɗa hol niveau heeɓi yo ƴeew sen wawi wadde meccal yo wat so wawa hay soko commerce ne wawi wadde hay soko commerce aɗa wawi wadde ɓuuri bonde tan ko jooɗade hande kala neɗɗo jooɗiɗo kañum wela joƴƴinde hoore mum sa welama e nder lebbi tati vacances aɗa heblande hoore maɗa année ma scolaire bonɗo hakko on yeru nder Nouakchott ƴeewe hande cooda barigal ma ndiyam ƴeewa place publique wona aɗa ƴeewa luuwas wona haydara aɗa waɗa lavage auto ji oto hande ko famɗi fof ko temedere oto 500 temedde 5 ugoye oto ko famɗi fof temedde 5 ugo lawƴirte sa lawƴi auto ji sappo par ñalawma a heeɓi ujunnaje 5 auto sappo sa lawƴi ɗum a heeɓi ujunnaje 5 cooda barigal ma ndiyam temedere walla 200 aɗa lawƴude hen fodde auto sappo sa tawi kadi a welama aɗa wawi liggade gandanɗa hoore maɗa société ji aɗa wawi liggade société ji aɗa wawi liggade restaurant ji aɗa wawi liggade cafétéria ji aɗa wawi liggade pâtisserie ji kala mbimi neɗɗo beela liggade hande kala neɗɗo jooɗi kañum wela jooɗade ɓaade kay mawnikina to banggue liggey kala jooɗiɗo hande mbimi kañum wela jooɗade ɗo pinɗa pop liggey ne woodi kala nde pinɗa liggey ne woodi ɓaade kay mawnikinaki noon so tawi a liggima lewru ma walla lebbi ɗiɗi walla lebbi ma tati vacances uji ɗi aɗa wawi hebde hen ko coɗɗa kayit aɗa wawi hebde hen ko coɗɗa koltu aɗa wawi hebde wawi jogade hen hoore maɗa noon tinɗen mbawen jangguinde sukaɓe men guiɗen pamɗi mbawen jangguindeɓe jogade koye mabɓe jangguinen sukaɓe ƴettu koye mumen en charge
janginen sukaɓe ummade law wawde haccittade yimɓe kasitari woni yimɓe fof yo omo kaccito kala mo ummaki yo yimɓe kaccito ha laaɓa lawƴe kaake ha laaɓa kippa so jomum fini yo débrouille hoore mum en vertide kello jomum haydara fewani dawani calal dawani calal jomuɗano ha 11 h 10 h ummo heddo ne sodane goloya ne sodane mburuji ne sodane ɗum ɗen taw jomum haydara fewnani tawa kadi nafoore mum haydara ala e galle pas gaspiller nos enfants hoto bonnen sukaɓe meɗen hirande so yonti jomum yo ar ala janggoyani liggoyaki yo gandanɗama ara hirande so tawi arani kirtuɗen ha laaɓa ko heddi ko soɗen jogui almuɓe cakkoɗen so tawi eɗen jogui gandanɗa miskineɓe cakkoɗen jomum so ari mbiyen ɗum yaari hen janggo jaam ma artu galle mo yimɓe poti hirdade walla gueɗe kewɗe gonɗen koye bonnude sukaɓeɓe ɗo waɗi janggo jaam jomum jaaha banggueji goɗɗi noon ko wurde toon walla noon ɗum ko fentade cukalel haalante ko mo foti ɗanade mo foti finde hol gueɗe mo jinnaɗo waɗa e cukalel wona andi ɓiyum ala ko jangguinde ɓiyum gandanɗa hoore maɗa wawde o jogonaɗe wawde wuurdude hoore mum jangguinde ɓiye gueɗel famɗi yo woppu kiltaji muɗum kalisson ngaji mum gorko yo debbo yo waw gandanɗa maɗa wuppude hayso kalisson ngaji muɗum jangguinde jomum saaha yo waw wuppude comci muɗum yo waw wuppude comci mum ƴeewe Afrique central mbimi Afrique central holto neɗɗo heɓata hay goto huppantama a huppanta hoore maɗa an huppanta hoore maɗa Afrique central holto sagata gorko heɓata mbimi kañum wattata huppande hoore mum conco mum kañum huppata tinnaɗo daara beele conco ma laaɓi so tawi laaɓani wiya ya wuppoy ha laaɓa mbawana hoore maɗa holto keɓata mbimi a nattat jogade an watta hayso koye galle he gonɗa ko an jogoto hoore ma en charge ko an jogoto hoore ma en charge so tawi neɗɗo ikkinama jogade hoore mum en charge guila départ hankkadi kam famde fof kam hay sinno a nafani yimɓe ma nafa hoore ma jogo hoore ma en charge ma usto charge e nder famille ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe jangguinde ɓiyum gurdam wona andi ɗum wol bewre hewde neɗɗo waɗata ɓiyum gonɗa ko bonnude ɓiyum gonɗa ko janggo ɗum pares so ɗum heewi tan koye leñol men koye men tan ɓuuri hewde balla neɗɗo yo wone galle kala ko yiiɗi aɗa nelda ɗum lewru mande fof aɗa nelda ration sagata gorko ne nelde kalis mum waɗa agent de poste mum anda ko waɗata so yonti resde walla no resiri so joom suudu mum jibini nelde ko inniri nelde inniri mbimi hande fuutaji men ɗi guese ne goodi guese maaro no goodi ren peccen no woodi guese legguimaji ne goodi pop sa welama hay nder fuuta hande aɗa wawi ligg sa welama hay ujunnaji sappo walla ujunnaji nogas sa neldama aɗa wawi aɗa cooda hay soko dammuwol jeyta daña hen hay soko temedde joyi walla hay so ujunere ma ujunere nde wonko nafma hande mbimi kala jooɗiɗo wona fuuta wona teeru kala jooɗiɗo kañum wela joƴinde hoore mum kono temedere liggeyande no woodi nde pinɗa fof aɗa wawi dañde ko ligguiɗa pinɗa pop aɗa wawi dañde ko ligguiɗa aɗa jogui 500 000 maɗa joni maaro so ñama cooda maaro sac hande so maaro so ñama sac aɗa wawi hebde ɗum 6 000 6 500 cooda hen sakuji ma sappo ɗo ne ganduɗa ɗum sac wonta 7 000 walla wonta 8 000 ma dañi hen bénéfice maɗa ainsi de suite ainsi de suite hay sodde ligguimaji jaaha garta jeyata joni nawa ɗum kayiɗi tawi ko Fouta gonɗa nawa kayiɗi walla nawa e nder ngal itta ɗum teeru nawa itta ɗum village nawa ɗum teeru jeeya joni daña hen bénéfice maɗa daña hen bénéfice maɗa janggo e jaam so école udditi tawa jogui kebluɗa ko fewde nde gandanɗa hoore maɗa ouverture maɗa an suka tokoso walla wawi hen sodde hen koltu maɗa wawi sodde hen coñci ma cooda hen paɗe ma cooda hen ko jiɗɗa pop ekkita hoore ma jogade hoore ma en charge tinnoɗen musidɓe tedduɓe sukaɓe men ballen no ɓe janggiri kala jiiɗen cukalel ne fertiri janggude ballen ɗum no janggiri jiiɗen uddirde buuɗal yummere to banggue Mauritanie hande eɗen gandi sukaɓe men hewɓe nana jatiri caggal to banggue jangde saabu eɗen gandi jangde Mauritanie wattama ko ɓuuri hen hewde ko arabe hande ɓuuri hewde hen jangginen sukaɓe men arabe ɓe jeeya arabe en jeeya arabe no en jeyra français no gotirɗen e français ni noon ciginirɗen hen ni en jeeya français haydara ala ko français nafata en haydara ala ko français naɓe nafata en ɗum noon so wiyama yo arabe jangguen arabe walla jangginen sukaɓe men arabe alhamdulillah hakkillaji men ne perti sen pelliti janggude arabe enen piyataɓe laabi temedere kamɓe wiiɓe koɓe arabe ɓe sen pelliti janggude arabe enen piyataɓe mbimi laabi temedere kamɓe wiyete koɓe arabe ɓe ƴeewe kala to jiiɗa pullo ene haala arabe
hayso ko yeeso maɓɓe kamɓe arɓe jiyata koɓe jirlo koye ƴeewe sa yi pullol janggo qur'an hayso ko yeeso maɓɓe jiyata ko jomum enen jiri enen jirlo koye alhamdulillah Allah ne rokki en hakkillaji men ne moƴƴi Allah rokki en sawtaji men ne moƴƴi ɗemɗe men ne moƴƴi eɗen jogui leƴƴi won bandiraɓe men hoddiɓe men a yiyat jomum ƴettita qur'an nde foof ne waɗe hoore muɗum kono so haali ɗo qur'ana so haali koye ɗemɗe he goni cikkata ko qur'ana koko ñawi ko ɗemɗe ɗe mbayi noon so kaali français aɗa andi gandanɗa jeyata ko français ene ɗum ni kala ɗemgal haali jiyata kene enen kala ɗemgal kalɗen cikkata mataw ngal muñɗen Allah rokken ɗemɗe men ko noon mbayi ɗum noon tinɗen so e leydi Mauritanie hannde ko arab jangginen sukaɓe men pourcent sukaɓe yo janggo arab encouragé tan yoɓe janggo arab hannde kala mo janggani arab e nder leydi Mauritanie mo janggani arab e nder leydi Mauritanie hannde yo andu hay nokku yahata saabu maccuɗoji base ɗi fof hannde mbattama arab en jeeya français en jeeya arab ko wiya hen janggo fof en jangginen en potani wiide eɗen tiɗno ɗum walla eɗen poɗno ɗum c'est ko ɓamɗen fiyede ko français na meeɗa wiide huusa eɗen piye eɗen kaɓe jamma ñalam bone français jangginen sukaɓe men arab jii hannde tuggi génération amen fayi less kala nanowo arab kala bawɗo arab hannde janngunoɗo jogui diplôme maji mum ne wawi arab ne nana arab ne winda arab hannde woodi ko heeɓi e laamu wonan liggo kaali e kabruji men ko ɓooyani ko ministre des finances holliri kala nder ministére kala courrier jaaho windete koye arab so tawi no an ka directeur walla ka chef de service a wawi windude arab holto paɗa ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe jangginen sukaɓe meɗen jangginen sukaɓe meɗen tinnoɗen jangginen sukaɓe men mawɓe wonɓe galleji ɓe keɓano chance janggude école mbaɗe cours de rattrapage son mbawa hay soko pulaar o jangge hay ɗemgal ma janggu ɗemgal maɗa saabu kala bawɗo windude pulaar so hunde windama e français sa hijjima andu ko firti sa ari aéroport ɗemgal ma ngal pulaar ngal mbawɗa ngal sa ari formalité gandanɗa aɗa wawi winde pulaar hay goto wiya tan bindima cellani formalité sa yiiɗi binda arab sa yiiɗi binda anglais sa yiiɗi binda français sa ari banque aɗa siro kalis winde pulaar numéro téléphone ma taɗa wawi windude ɗemgal jiɗɗinima sa yiiɗi binda ko jiɗɗa foof donc musidɓe tedduɓe tinnuɗen janggen ɓuuri bonde aduna pop ko neɗɗo mo wawa janggude mo wawa windude woni ko wiyete inalphabet janggen tinɗen janggen hande kala ko neɗɗo weela bimi janggat diine maɗa hande aɗa wawi janggude saabu site uji no goodi hande e nder site uji no goodi hande sa naati site uji he ma andu pop dente ne goodi hande e nder groupe aji he sa heeɗima dente ɗe ma andu diine maɗa ganda foof ma andu farillaji maɗa ganda sunna ganda holno juldete ganda holno hodde foof ɗum noon tinɗen perten hakkillaji men tinɗen e gandal mbiɗen ko heewa lammina famɗa suura buɗal yurmede so firi feeña windere feñje ɓataki bindaɗo ɓataki buɗal yurmede ko fate hijjuno gandal e sotol musidɗo mon sehil moon Ghali Abou Ba yo jaam Allah ñallan en